Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, en gari kadi e jokkude e windande men hande noon ko jangoton ko hewata, sabu ko del e zadel ara zayyin. Ɗeɗo karfeje kam so adima hakkunde sara serdima nandi no windirte. Deke jangme hande nde saɗata no fewi. Bismillah, natanen golle. On ji ɗo joni on jangguide ndeɗo harfere ko ha tungu tan woni ɗo ko ha tungu tan woni ɗo, ayi ɗo ko ha tungu woni ɗo. A yaɓe nandi ko teskuyema noon arata serna ɗum, fof ko ha tungu piccuɗo woni ɗo. Aɓe nandi ɓe certani hay nokku, kono noon ko ndeɗo toɓɓere ari addi waylo waylo, natti wiyede ha tungu, watti wiyede ja tungu piccuɗo. Ay sa itti toɓɓere nde ko ha tungu piccuɗo, ay sa waɗi hen toɓɓere nde mbiyata ko ja, ay ko ja mbiya tungu piccuɗo. So iwi ko ha mbiya tungu piccuɗo. Ɗo ko ja, toɓɓere woni ja, ja tungu piccuɗo. Ɗone toɓɓere nde ko dow woni, ay mo hakkude o kam ayi ala toɓɓere hay nokku, ala toɓɓere dow, ala less, o woni ha tungu o. Joni noon oɗo wayi toɓɓere less innira ja tungu piccuɗo. Toɓɓere nde so woni dow ene wiye ha tungu piccuɗo, so toɓɓani dow toɓɓani less ene wiye ha tungu piccuɗo. Joni noon ko ɗo woni cerdal ngal. Ayi toɓɓere nani, ja tungu so adima wiyete, hakkunde bindol ko ja cewɗo wiyete, sara bindol ene wiye ja cewɗo piccuɗo. So serdima noon wayata kono gadiɗo o ene wiye ja tungu piccuɗo. Ay ɗo fof ko ha toɓɓani hay nokku. Ndenon ɗo mbiyata ko ha tungu, hakkunde mbiya ha cewɗo, sara bindol mbiya ha cewɗo piccuɗo. Ay ɗo ko gotum ko toɓɓere ndeɗo. Ay ɗo woni ja tungu piccuɗo, ay ɗo woni ha tungu piccuɗo, ay ɗo ko ha tungu piccuɗo. Toɓɓere nde wiya ha tungu piccuɗo. Nden noon mbaɗɗa daniyanne, ay on saha toɓɓuɗa ɗo keɓɗa ha tungu, toɓɓuɗa ɗo keɓɗa ha cewɗo piccuɗo, toɓɓuɗa ɗo keɓɗa ha cewɗo piccuɗo. Ay ɗum ɗo ko jangano tan woni ɗo, hay hen hunde yaltani ko jangunoɗa ko. Joni noon jehen windana men hande. Ay wodi ko del so adima, hakkunde bindol ko del, ay sara bindol ko del, so serdima alama wondi hay goto ko del. Ɗo kadi ha joni ko del, ay ɗo ko del, ay ɗo ko del, ay ɗo ko del. Joni noon ko toɓɓere ndeɗo waɗi wiya zadel, ay za ha gasi innira del.
ay za ha gasi wiya del ay za ha gasi indira del nde non a faami ko ɗo wiyete del nani ɗo wiye za del ni foti ko heddi ko noon so adima hakkunde sara waylaki ay del za del ay del ay za del ay del za del nani za del ari ardi joni noon duttoɗa mbiya del za del del za del del za del del za del hankadi a yalti e majjere del a yalti e majjere za del hankadi ɗo gasi kala nde del winda a jangani walla za del winda a jangani andu ko nde ɗo ma windande woni ka jangani ɗiggi joni noon tawde ko jangete ko hande hewani wadde mbatta hen ara e zeyyin so waɗi ni ara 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 joni noon waɗi dani ay serdiɓe ɗo woni ara ko jangete ara ko ɗo haaɗi toɓɓere nde ɗo indira zeyyin nden noon a jangi ara hande e zeyyin ɗo haaɗi hankadi ko heddi ko ara waylotako zeyyin waylotako so adima hakkunde sara serindima ni wayata no del e za del mbadi ni ay del waylotako za del waylotako ara waylotako zeyyin waylotako nden noon a jangi ara zeyyin ɗone mbiya ɗum ara gasi ɗo toɓɓa hen mbiya ɗum zeyyin a gasni zeyyin a haaɗi ɗo ɗum haaɗi ɗo ko ara gasi ko jangete hen ko a gayni ara toɓɓere nani ene wiye zeyyin ko jangete e zeyyin ko ɗo haaɗi a serti e majjere zeyyin ɗo wiyete ko ara ko jangete e ara a gayni toɓɓere nde ɗo toɓɓuɗa hen innira zeyyin ko jangete e zeyyin a gayni ha laaɓi cer hande ko janguɗa ko hewani ko del tan e za del ara zeyyin hande janguɗa tan ko del kañum e za del gasi ara zeyyin ko ɗo windanamani tongi hande ala ko janguɗa hande so wona del kañum e za del mbasa jiiɓade kañum e ara e zeyyin ari ardi hande windanama nde ko ɗo nde haaɗi
hande nde saɗani a yinde nde saɗani del zadel ara zayyin ɗeɗo karfeje baylotako wadde windal ma hande nde foftinima nde kam a andi ko wayata ko nanɗon ƴetta kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga so ɗiggi ko an jeeyi so ɗiggani ala ko mbawe ma yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reenu ƴewta ko bawɗo ngal ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma a dañani man walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggere saggere ma a saggani ɗum yiɗa yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondindere bawol ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam